بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio City FM immorde Koloma. Haray ko tooli moɗon e oɗo radio, ko tooli moɗon e wallitagol oɗo radio, ko tooli moɗon e addugol publicité ji mon ɗin e oɗo radio, ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen wondi e musidɓe men ɓen hannde kadi, honno koto Isaaqa, honno Bangura, haray ko kamɓe woni ko wonani en ka technique ɗo, haray hiɓe wakkilani en fota fii no hendoroɗon oɗo mawdu'u, inchallah. Haray non, haray hiɗon salmina, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray kadi ko tooli moɗon ka laawol kisal, musidɓe ɓen kañum kadi ka laawol kisal, ɓe fow maɓɓe hiɓe weltani on, équipe on fow, wonɓe ton ɓen fow, gollooɓe ɓen, honno wonɓe, honno e etaade fii no laawol kisal on kadi martira, haray ɓen kadi no weltana, no jarna, haray ɓe fop maɓɓe kadi hiɓe salmina on. Koto Mouhammad Aliou Bari kañum kadi no salmina on, haray hiɗo weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko welo welo moolanaango woni ko wondi en hannde kadi e nde ɗo asewerre, e wayruno ka radio ɗo e asewe on, haray fewndo lewru suumaye, honno l'an 2019. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, Allah tawni en kadi l'an 2020 on, yo tawno en kadi aneeji ɗuuɗuɗi, o jaɓana en dewe ɗen. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, hannde kadi hiɓe newnani en, hiɓe ɓeydani en oɗo émission meɗen ka radio City FM ɗo. Haray hiɗon geli, si wona ɗum ko vendredi on tun marɗen e nder hitande nden, kono ndaare moƴƴere, ndaare kelɗere, ndaare ballal ko ɓe waɗani en, haray hiɓe ɓeydani en ɗo kadi samedi nden, haray ko teddungal moɗon, haray chaque samedi e nder ndu ɗo lewru suumaye, 11 heures, 12 heures, haray ko émission Islam woni ga. Haray non miɗo yettina salminaango karamo ko meɗen, Oustaz Mouhammadul Amin, haray wano anndirɗon non, hannde ɓe waawaali hettaade kadi, hiɓe fooyi, ko ɗum haɗi ɓe hetto, kono hiɓe weltani on, hiɓe jarni on, haray hiɓe salmina on fota fota, haray hiɓe wi'a on, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wano anndirɗen non fewndo ɗo, hiɗen fewnditi e nde ɗo nawnaare coronavirus, wata en yejjitu, wata en weddito, wata en welsindo, wata en welsindo e ɗiɗo duwa'uuji, wata en welsindo kadi e ngol ɗo rentagol. Hannde non, jama on no mankini ɗum fota fota, haray ko ɗum ɗon wonɗen e attorde tawo, si hikken mawdu men on, inchallah. Haray non ko min, musidɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service e laawol kisal. Haray ko tooli moɗon ka Bañan Technology Service, ko tooli moɗon ka laawol kisal. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndintina jama julɓe ɓen yo ɓe anndu ko ittiraɗen ka juulirɗe, ko fii yo en ɓurtu waawde rentaade, ko fii wata en ɓattondir, ko fii wata en memondir, ko fii wata en welsindo. Haray non hannde ka huntete ton e nokkeeli goo, jama on no ɓattondirde moƴƴa, jama on no ɓijondirde moƴƴa ka juulugol, jama on no ɓijondirde ka juulugol. Haray wanaa non. Wata jama on waɗir ɗum ɗo seytaane, ɓe seytina, ɓe wi'a jooni ɓay en no, en yahaali ka juulirde, jooni are ɗo juulen, kawtal ngal fow yo ar juula ɗo. Ɗum ɗon dey ko wattangol yila. Ko wi'aa mo kala ko yo juulu ka mu'um. Wi'aaka dey mo kala yo mooɓu kawtal ɓe mum ɓe juula. Musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗon ñalliroyi nokku goo. Kawtal mon no ñalliroyi nokku goo. Oo ɗoo nawnaare fewndo ɗoo ko nawnaare coronavirus. Ha, hawnaaki no gasa, goɗɗo goo no jogii nde ɗoo, o addorii nde. O honno, o addorii nde, hini mo jogii nde. O ɓiƴondirii ka daragol. Ɗum woni sabu raaɓii on. Onon kadi on raaɓinii woɓɓe. Ɗum ɗoo yo jamaa on watta yila dey. Yo jamaa on watta yila. Waawen kadi faamude haray ko itti en ka juulirɗe ko sabu ngol ɗoo rentagol. Wanaa fii wonde ma dey haray si nawnaare nden iwii, en hotitata kadi e ɗeɗo juulirɗe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah on ittan en nde ɗo nawnare e jam. Haray wattane yila. Wakkilo ɗen waɗen masque ji ɗin. Pottondiren kadi. Pottondiren. Distance ƴetta ɗon ka otoje, ɓuri oɗo yo ƴette ka wonɗen e juulude ton. Oya daro to, oya daro to, haray ɓe juula. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono ngol ɗo hiɓɓondirgol, e ngol ɗo memondirgol, wano buy woni e waɗirde hande, jama o yo rento e ɗum. Ɗum kadi wana hollugol wondema ko angal kulol Allah dey. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala himo yamiri e yen rento. Haray etagol rento waɗa sabuli ɗin, ɗum holla on tigi hulata Allah dey. Ɗum holla on tigi hulata Allah dey. Haray ko wattangol yila. Nde ɗo nawnare nde jaalike, nde nonno nde saakitike, nde nangi ɗuɗuɓe. Yo Allahu on dandu en, yo malnu en, yo hisin en. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓe ɗo musidɓe men feƴƴinɓe e nde ɗo nawnare. Haray yo Allahu on yaafo ɓe yarlo. Ɗon geli no woodi musidɓe men feƴƴinɓe Amérique, hino honno, hino yurmi ha feƴƴiti. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko yo Allahu subhanahu wa ta'ala on yaafo ɓe fof maɓɓe, o yarloɓe. Kala feƴƴinɓe e nde ɗo nawnare, ma hara ko goɗɗum ngo wonno sabu ko ɓe feƴƴiniri, yo Allahu on yaafo ɓe yarlo. Haray yo Allahu on malnu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en fiyakuji men ɗi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, faamen dey wondema nde ɗo nawnare ko nde goonga dey, hinde sakiti ka men dey, hinde ga dey, hinde nangude dey, hinde raɓude dey, hinde lorrude dey. Ndema julɓe tedduɓe, musidɓe ɓe yo watta yila, ɓe rento, ɓe pottito, ɓe eto, ɓe pottito, hara tigi tigi on, ɓe wonali sabu nawnare nde nanga ɓe, ɓe wonali sabu kañum kadi nangingol woɓɓe goo nde ɗo nawnare. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e oɗo radio City FM immorde Koloma. Haray no musidɓe julɓe tedduɓe, wata weddito e téléphone ji mon ɗin. Ko seeɗanimi woni e yewtude, hande ko en fop woni e wadde oɗo émission. Hara on nodday maako ɗen, inchallah. Haray ko honɗum woni ko mi faalayi en fewtin haqqille men ɗen e muɗum e oɗo mawdu'u meɗen, ko honɗum woni titre mawdu'u on, ko al istiqama, ñiiɓugol ngol e kaaɗo diina. Hiɗon geli, ɗum ɗo hino tawa ka suratul Fatiha. Ihdina siratal mustaqim. Ɗum ɗo koko wonɗen e torade Allah, yo ñiiɓin en e kaaɗo diina. Joni noon, musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗon andi, miɗo andi, buy e me'en no andi. Suumaye on si muutike seeɗa, fewndo yaheteno ka juulirde, no ɗuuɗuno jeyaaɓe e on ɗon quartier hebbinaynoɓe ɗeɗo juulirɗe. Joni noon, si suumaye on fuɗɗike heɓude jowi, fuɗɗike heɓude yontere, ɓeɗo accita arugol juulugol. Ebba ɗum ɗo no yurmi, ko nde yurmende ɗo, ko fii ɗum ɗo faala ɗe ye e yewtu. Ɗum ɗo no aanini goy. Joni noon, wonnoɗo e waɗirde ni, sino yaheteno ka juulirde. Joni noon, si yahata ka juulirde, ko honɗum miiji ɗon, ko honno oɗo wa'ata? Oɗo o duumoto e yahugol, oɗo o duumoto e juulugol, oɗo o duumoto e hoorirgol no moƴƴiri, o duumoto e waɗugol ko moƴƴi, o ñiiɓa e waɗugol ko moƴƴi, o pottitoto boneji ɗin. Ɓayruɗen andi karama ko men Oustaz Ahmad, ɓe makani en hanki wondema dey neɗɗo on ko yo eto o sarza nde ɗo battirire fewndo ɗo. Ko fewndo ɗo imanu on sarzete, ko fewndo ɗo ɗoftare nden sarzete, ko fewndo ɗo neɗɗo on o wawata ñiiɓude ka diina makko o ɓeydo moƴƴa. Haray noon, musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Haray ɓe wonɓe e warrude noon, yo ɓe accu, yo ɓe artu, yo ɓe wakkilo, wata ɓe haaɓu. Wata ɓe haaɓu argol ngol ɗo juulugol, wata ɓe haaɓu few ñiiɓugol e nde ɗo julde, wata ɓe haaɓu few ñiiɓugol e ka ɗo korka, wata ɓe haaɓu few ñiiɓugol e ɗiɗo moƴƴereji, wata ɓe haaɓu few ñiiɓugol e ka ɗo diina. Musidɓe julɓe tedduɓe, wano andirɗen noon, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'an, "Aqimi salata, inna salata tanha anil fahsai wal munkar." Hiɗen andi ɗum ɗo on tigi yamira yo o ñiiɓu e nde ɗo julde. So o ñiiɓi e julde nden, julde nden wona e sabu nde haɗa mo ɗiɗo boneeji. Haray noon, musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondira, jeejindira, yandi, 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 wattane yila. Wakkiloɗen no ñiiɓiren e kaa ɗo diina, musidɓe julɓe tedduɓe. Wakkilen ɗon ñiiɓen, etoɗen, wakkiloɗen no janngiren kaa ɗo diina, e no faamiren kaa ɗo diina, e no gollitiren kaa ɗo diina. Nde tawde noon, neɗɗo julɗo on dey, si o wedditike, o welsindike, o sonjoto, o lorro, o tampa. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, waawen faamude kadi ɓe honno wonaaɓe e wi'eede ɗo, yo ɓe wakkilo, wata ɓe taƴindir ngol ɗo juulugol, kori ko nafa maɓɓe, kori ko moƴƴere maɓɓe, kori ko malal maɓɓe, kori ko kisal maɓɓe. Hara, musidɓe julɓe tedduɓe, neɗɗo julɗo on ko yo wakkilo, o annda haray tigi tigi on ko yo faamu, haray ko yo faamu kaa ɗo diina makko, ko yo wakkilo o jokka diina kan, o wakkilo o jannga diina kan, o wakkilo o faama diina kan. Haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray wattana e yiila. Haray wattana yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Nde tawde noon, neɗɗo julɗo on, pellet, si tawi himo ɓeydaade e diina makko kan, yo anndu ko nafa makko dey, yo anndu koko moƴƴani mo dey, yo anndu pellet. Si o waɗaali ɗum, o ninsay. Si o waɗaali ɗum, o tampay. Haray wattana yila. Wata en yejjitu ko en wuuruɓe fewndo ɗo, kono ko en ƴettiteteeɓe. Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. O ayyukum ahsanu amala, ko ɗo mi faala en watta yila moƴƴa. Neɗɗo on, si o ñiiɓaali ka diina, o kelɗi ka diina, haray o wonaali neɗɗo jogiiɗo ahsanu amala. Wattana yila. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, waawen anndude dey, kaa ɗo diina l'Islam, haray ko tagiraɗen ko fii en jogito kaa ɗo diina. Ko tagiraɗen ko fii en jokku kaa ɗo diina, musidɓe julɓe tedduɓe. Wattana yila e ɗum, wata en weddito. Allahu subhanahu wa ta'ala himo moƴƴi e meɗen, himo nemini en, himo waɗani en moƴƴereeji ɗuuɗuɗi. Wattana yila. Si en ndaari hannde, pellet, oɗo suumaye mo heɓuɗen, hari en heɓaali sugu oɗo. Jooni non, ɓayru tun woni, kaka juulurɗe woni ko haɗaɗen. Kono non, en haɗaaka dey, en haɗaaka dey, en haɗaaka dey wakkilagol ngol e dewe ɗen. Wakkilo jannga, wakkilo faama, wakkilo gollitira, haray ko ɗum ɓuri moƴƴande neɗɗo julɗo on. Wakkiloɗen ñiiɓen e diina kan. Wata en jaɓu wedditaade, wata en jaɓu welsindaade. Fii a innaama ko yaa juulu ka suudu ma, wata négligence heɓe ronka juulude. Wata négligence heɓe ronka wafa. E musidɓe julɓe tedduɓe, watta haray oɗo gaño men ko seytaan, wattane yila. Haray wonkiiji men ɗin kañum kadi ko yen anndu ɗiɗo wonkiiji me'en, si en wurtaali ɗi, artirɗen ɗi e diina kan, haray ko perdi wonani en. Yo Allah dandu en. Haray wakkiloɗen moƴƴa, faamen diina kan pellet ko tagiraɗen ko fii yo rew Allah. Ngal ɗo non dewal, ngal waawata marsude e ɓaawo gandal, musidɓe julɓe tedduɓe. Wano yimɓe buy woniri hannde no welsindi e gandal. Hari aranum, buy e yimɓe ɓen, son inni ɓe janngen, son inni ɓe accee duɗal ngal moƴƴinee ka téléphone mon janngo, haray tigi tigi on ko ɓe wi'ata kamɓe ɓe alaa tan. Ndaare non, musidɓe julɓe tedduɓe, Allah yiltindiri ɗo haa o addani en tan. Hannde hiɗen mari tan, hannde hiɗen mari tan, musidɓe julɓe tedduɓe. Wattane yila. Haray non, faamen dey, oɗo ñiiɓugol e kaa ɗo diina, Ɗum ko ko ɗaɓɓiraɗen. Ɗum ko ko ɗaɓɓiraɗen. Wattane yila. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray dey neɗɗo on, si o etaaki no o faamira diina makko kan, e no o gollitira diina makko kan, haray ko perduɗo dey, haray ko perduɗo, musidɓe julɓe tedduɓe. Nde tawde non, haray wattane yila. Tawa kay pinal few, nde tawde neɗɗo on himo jogani pinal aduna. Kala ko naɓata mo siirete, haaju makko alaa e ɗum few. Kono kala ko naɓata mo jahannama kon, ɗum ɗon himo welsindi, himo welsindi. Haray dey, ko yo jama o watta yila. Ko yo jama o watta yila. Haray ngol hoorugol wonaa jeejo. Ngol hoorugol wonaa siɗa faala. Ngol hoorugol wonaa fii dey siino wele. Wonaa ɗum. So tawi tun hiɗa mari taaqa mu'um, hiɗa selli, hiɗa waawi, ko ya wakkilo hoora, haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray, "Wa an tasumu khayrun lakum." Ko nde hooroton, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Haray wattane yila, wattane yila. Hiɗen anndani hoore meɗen aayawal arngal ngal e fii korka, hiɗen anndi en jannganaama ngal ko neeɓi. Ɗum le ko honɗum? "Kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun." Ko fii yo waaw heɓude kulol Allah. Musidɓe julɓe tedduɓe, mo huli Allah, pellet o ñiiɓay e kaa ɗoo diina. Mo huli Allah, pellet o jogitoto kaa ɗoo diina e hoore soobee. O annda kadi ko nafa makko, ko moƴƴere makko, ko ballal makko, ko hoore makko o woni e wallude. Wonaa goɗɗo goo o woni e wallude dey, ko hoore makko, musidɓe julɓe tedduɓe. Hannde si en ndaari buy e sukaaɓe ɓen, hino mari ɗoo wedditannde moolanaande. O yi'ay neɗɗo no jooɗii, no ƴetti telefon mum, no zuwa. E musidɓe julɓe tedduɓe, haɗi oo ɗoo fonta Alqur'aana o jannga. Haɗi oo ɗoo naata ka laawol kisal, o jentoo ɗii ɗoo yewtereeji. Haɗi oo ɗoo naata ka Banyan Technology Service, o jentoo yewtereeji diina. Haɗi o ɗaɓɓa réseaux sociaux ji moƴƴuɗi, réseaux sociaux ji kelɗuɗi, ka o ɓeyditotoo ka diina makko. Si o waawataa Aarabu, Pular no woodi. Si o waawataa ɗum, ko Français o waawi, ɗum no woodi. Si ko Anglais o waawi, no woodi. Si ko Espagnol o waawi, no woodi. Hannde, so on naati e oɗo site Islam Kia, o waɗay tun Islam, waɗon Kia, Cheikh Salim Munajjid, hiɓe waɗani en oɗo site. Hannde, on udditay oɗo site e Français, on udditay mo e Espagnol, on udditay mo e Chinois, haray wattane yila. O winday ɗon kala ko faala ɗon faamude e nder diina kan, si tawi tun hawrondiri ko ko ɓe yaltinanta on, e wi'eede 1 minute, si connexion mon on no moƴƴi, haray ɓe yaltinani on. Haray wattane yila, wattane yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray non, neɗɗo julɗo on ko yo eto, o ɓeydo e kaa ɗoo diina makko. O waawa anndude pellet, si o wattanaali yila, o perday, o perda ka aduna, o perdoya kadi ka laakhara. Wattane yila e ɗum. Haray annden pellet, neɗɗo julɗo on himo haani wattande yila, o faama diina makko kan, o gollitira. Hannde ɗum hino mankiri ɗuuɗuɓe, musidɓe julɓe tedduɓe. Hino mankiri ɗuuɗuɓe. Ko fii honɗum neɗɗo julɗo on, si o wattanaali yila, oo ɗoo gaño makko trompay mo? Oo ɗoo gaño makko trompay mo. Haray tigi tigi on, ko yen anndu dey, haray ko yen watta yila. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kaka Radio City FM wonɗen, immorde Koloma. Numéro mo noddoton on ko 622 83 46 46. Mi fillito, 622 83 46 46. Nodde kisan, hannde mi yewtuno on, ko en fof woni e waɗde émission on. Haray meɗen habbi on, meɗen tolni on, meɗen weltani on, meɗen jarni on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala ka yi'uɗon meɗen falji, faljitee men. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, woɓɓe seenike kono ɓe sentike, hiɓe waawi sentaade. Haray woɓɓe kadi seenike, hiɗen wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, ko homɓe wonɓe on to? Awa, ɓeyde maako, maako mon on no jolti moƴƴa. Ɓeyde maako on. Awa, jooni no nande? No nanaade jooni, naam. Ah, mi weltani on ɗo moƴƴa moƴƴa. Maako ɗon ko homɓe? Ko Ibrahim. Yo Allah waɗu jikku men on jikku Annabi Ibrahima, naam. Allahumma amina. Min ni haray miɗo weltani on ɗum moƴƴa moƴƴa. Inchallah, inchallah. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Allah naata en aljanna e neema mum ɗen dañi to lesdi mum. Amin, amin, amin. Yo Allah jaabin du'a mon on. Haray ko min tori jama on fof ko ɓeeto menen sukaaɓe ɓen ɓe janna min diina Islam. Inchallah, ko tooli moɗon no woodi no janngiron. Noddoye numéro ji ɗi jonnoytoɗen ɗin ka dernier, wallindiren no janngiren. Nani? Awa, inchallah. Haray ɗo weltana, ɗon jarna fota. Awa, awa, on jarama. Inchallah, ko honto wonɗon? Ko Gomboya, Gomboya. On jarama fota, mi weltanike on. Awa, on jarama. Awa, inchallah, haray mi weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah o malna en, o hisina. Allahumma. Yo Allah o newnan en ɓay ɗon Gomboya, waɗan en diina kan kombi labaɗi. Allahumma amin. On jarama, albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, e weltanike ɓe ɗo musidɓe men nodduɓe, woɓɓe kadi seenike hiɗe wernude ɓe. Naam. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ala ɗon? Alhamdulillah, ɗon e jam? Alhamdulillah, ko Ceerno Ahmadu Dabonde. Ah, naam, ko tooli moɗon? Ah, hañum haminen faalnodade émission muhadara on ko ni kono tawi waha non ala taƴude réseau on, ala taƴude feewi yendagol on ko appel o. Ko non woniri, ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna, naam. Haray meɗen salmina ceerno ɓe hanki ɓe nganndu maako maɓɓe, yo Allah waɗu mimbar maɓɓe mimbar aljanna firdawsil ala. On jarama, on jarama, o weltanama. Meɗen lanndo ɓe si afiya heɓi, Allah hokko ɓe. Naam. Mimbar maɓɓe mimbar aljanna. Amin, amin, amin. Yo Allah jaabin, sellinana en Oustaz Mouhamadou Lamine e jam. Naam, inchallah, yiɓe jam. Oustaz Mouhamadou Lamine. Gasi ɗo joni ɓay ka ante wonɗen, on noddoyay lan si numéro si ɓuri ɗo. Naam. On noddoyay lan mi jonna on numéro maɓɓe on, inchallah. Inchallah, wara men salmina ɓe, men lanndo si afiya no heɓi, yo Allah hokku ɓe cellal. Amin, amin, amin. Inchallah, hiɓe jam, ne ɓaali ko men wayrindiri. Inchallah. Hiɓe jam, hiɓe jam, hiɓe beli, hiɓe beli ka ɓe beli ɗon. Duuɓi 10 e goɗɗum hiɓe beli, hiɓe fooyi. Jama on noon yo watta yila dey, wallito sugu wano ɓee ɗo. Sugu ɓee no haana walleede. Iyo. On jarama fota, albarka, men weltanike on. Awa, inchallah, yo Allah o weltano en. Amin, amin. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Amin, amin, amin. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Amin, amin, amin. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. Amin, amin. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Amin, amin, amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Amin, amin. وسلام على المرسلين. Amin. الحمد لله رب العالمين. On jarama fota, on weltanama, yo Allah moƴƴina en, o malna, o hisina. Wa rahmatullahi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon, woɓɓe kadi seenike e ɗe wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Adama Diallo wonɗo Kindiya. Awa, ko tooli moɗon e jaka meɗen hewtude Kindiya, min weltanike on onon ɓe Kindiya ɓen. Eyi, ɗon e jam. Alhamdulillah, meɗen e jam, onon le? Alhamdulillah. Woni men ala on hendaade kono. Ah, on yaafoto. Woni e nande ɗo kono laba, meɗen yiɗi ɗum ɗo, meɗen welto. Meɗen weltani on. E nde noon en halduno yo on noddu, kono en humpondiraali. Ko hettude on fewto. Gasi, jooni kadi haray mi jonnoyay numéro ji ɗin ka sakkitoode. Naam. Fii en wallindirno janngiren, inchallahu. Nani? Ah, Naam. Yumma an e ben an feƴƴiniino. Ko honno on tigi waawata du'orande ɓe? Ko on du'ano ɓe, ko yon toro Allah, yo Allahu on yaafo ɓe, yarlo. Aw. Si tawii ɗo waawi ka Arabu waɗon, si o waawataa ka Arabu waɗon ka Pular. Aw. Haray en fow en du'anike ɓe, yo Allah on yaafo ɓe, yarlo. Allahumma. Allahumma aghfir lahum warhamhum. Naam. Amiina. On jaaraama fota, mi weltanike on, jaaja. Awa, mi hiwri noon on fow, miɗo lanndoo si on fow hiɗon e jam, yo Allah ittan en nde nawnaare bonde. Amiin. O weltano en. Amiin, amiin, amiin. O weltanaama, on jarnaama. Fow, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, jaaja an Adama Kindiya. Haray mi weltanike on, min jarni on, inchallah. Awa, awa, alhamdulillah. Inchallah, on jaaraama fota, albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray woɓɓe kadi seenike hiɗe wernude ɓe. Haray ko tooli moɗon ka Radio City FM, immorde Koloma. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Alhamdulillah, hiɗon e jam? Naam. Ma hito mon ngon noon no jolti, min alaa e nande hito mon ngon moƴƴa. Ko debbo ari soodangol la? Naam. O yeggiti mbuuɗi makko ka boutique. Naam. Kono mi anndaa mo, mi woowaa mo yiide. Naam. Kono mi keɗata fii no mi débarrassera ɗin mbuuɗi makko. Ni ko yon yeenito, so tawi woni wa hitaande o yeeniti, on henndaaki mo, ko yon ittan mo ɗi sadaka, anniyoɗon baraaji ɗin ko kanko henndotoo. Awa, awa. Inchallahu, nani? Awa. Karamokooɓe goo no maaki wo so tawi on tigi o itti sadaka on, so tawi kanko tigi ko o hatonjinɗo, himo waawi ñaamude. Kono noon haray toujours ko yo jogo anniye, o jonnitoyay oya, inchallah. Kono ko tuma timmi hitaande o. Ihi, on tigi yeynitay de moƴƴa. Awa. Aray ko on watta yila no gasa yiiton mo, inchallah. Wonno no gasa hara mo jenti on fewndo ɗo. Awa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Yo Allah newnu o hetta ɗe jam. O weltanaama onon kadi, on nunɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jara toon? Alhamdulillahi. Ko artuɓe. Si iwaama ga ko laakhara wona e yaheede, yo taw hara si en yehi toon hara ka aljanna naatoyten. Amiin. Yo Allah waɗan en ɗum, nani? Amiin. Aduna lannataa, aduna goo fuɗɗo. Haray si ɗum ɗo lanni, haray lanni. Haray ko weeroyayɓe ka aljanna woodi, e lettoyteeɓe kadi ka jahannama. Yo Allah on waɗu en yimɓe aljanna. Amiin. Allahumma adkhilna aljannata ma al abrar. Amiin. Allahumma adkhilna aljannata ma al abrar. Allahumma adkhilna aljannata ma al abrar. Allahumma naqqina min annar. Allahumma naqqina min annar. Allahumma naqqina min annar. Amiin. Haray on weltanaama, on jarnaama, inchallah. Haray on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata on yejjitu, haray mawduu men on ko fii ñiiɓugol e kaa ɗoo diina. Meɗen weltanii on appel ji ɗin no arde, ko toolii mooɗon. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Modou Mouhammad Yero. Ko toolii mooɗon, Cheikh Mouhammad, naam. Oustaz, miɗo faalaa on lanndaade, on ka yewtere mon, ka fuɗɗorde mon bayaana, on maaki, yimɓe ɓen wonaa ɓe mooɓu kawtal ngal ɓe. Naam. Haray ɗon ɗon, haray ko yo on tigi woɗɗo ɗum ɗon. Ɗon non haray ɓe wi'i wo ko so tawi yo yimɓe ɓen juule, juule, haray ko ɓe ɓanndindir ɓattu e maɓɓe ko e balaaje ɗen, fii wota seytaane won hakkunde maɓɓe. Jooni non ko faamoton. Naam. Kala huunde yewtaande, Naam. no woodi ka nde yewtetee. Naam. No woodi ko nde waɗantee. Naam. Ɗum ɗon ko si tawii wanaa fewndo o fewndo mo fewndiɗen ɗo. Naam. On anndi ko faamoton? Naam. Ko yen jaɓu faamirde diina kan faamuuji selluɗi. Naam. Hara wanaa yo en faamu faamuuji ɗi sellaa. Naam. Karamokooɓe men ɓen maakanii en yo en pottondir fewndo ɗo. Naam. Wakkiloɗen jaɓen ɗum. Awa, awa. Nde tawde honno kipanɓe en fii ndee ɗoo nawnaare, Naam. ɓe hollii en wondema ɓattondiral ngal no wona sabu raaɓugol ngol. Naam. Meemondirgol ngol no wona sabu raaɓugol ngol. Naam. Anngal waɗugol maskeji ɗin no wona sabu timminde sabuuli ɗin. Naam. Haray wattane yila e mum fota, nani? Awa, haray miɗo lanndii ɗon kadi seeɗa, yaafuɗo yandi. Si miɗo anndi, si mi anndaa, ran seytinaali. Ko no umpa e hadis mo Nelaaɗo on maaki, si tawi woni hara nawnaare ari, haray wota on tigi yaltu, haray yo juulirɗe ɗen ferme, haray ko on hadis ɗon mi umpa, yo humpita seeɗa. On hadis no laaɓi poy. Naam. Yiltite e émission ji waɗanooɗi ɗin, himo laɓɓinaa ton pos. Naam. On gelaade? Naam. Ko non woniri, haray ɗum ɗon on ɓay émission mo marɗen on nani? Awa, ella, ala jooni, on jaaraama, ɓuri Oustaz. On jaaraama, albarka, hiɗo weltana, hiɗo jarna. Haray woɓɓe kadi seenike, hiɗe wernude ɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko Radio City FM wonɗen, haray fii yo en wallindir no moƴƴiniren ko tooli moɗon e wallitagol radio o. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Émission on hannde ko fii ñiiɓugol ngol ka diina, fuɗɗotooɓe tun accita ko fii, ko ɓe wona e haɗeede. Awa, jooni min kala faala on lanndaade. Ko tooli moɗon si miɗo anndi, si mi anndaa hara on seytinaali wallindiren no anndiren. Inchallah. Naam. Si ko tawi puccu no daga julɗo. A ɗum gasi ɗum ɗon on en aroyay ɗum ɗon laɓɓinoyde fii ɗum ɗo yeeso. Ɓayrna on émission ɗo marɗen. Ɗum no mari programme ji ka waawete faamineede. Jooni haray. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗo weltanaɗon jarna wi'uɗen. Wata on weddito dey e wallitagol oɗo radio. Publicité ji ɗin hiɗon habba ga, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Ɓeeɗa seenike, ɓe sentike, woɓɓe seenike en werniiɓe ko tooli maɓɓe. Allo? Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko homɓe wonɓe honto? Wonɓe Saliou Bismantiri. Awa ko tooli moɗon, naam, meɗen jenti on. Gasi ka dernier jente radio on, ka dernier on jentoto, inchallah. O nani? Gasata ɗo, on anndi ɗo haray no metti gasinde. Haray tigi tigi on yaafe tun ka dernier jento ɗon. Inchallah, o nani? Haray ko tooli moɗon e jentagol émission on fow. Haray samedi wo jooni no woodi, e vendredi kadi wo no woodi o leer ɗo. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko tooli moɗon, inchallah, ɗo weltana, ɗon jarna, hiɗon tolna. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, woɓɓe kadi seenike hiɗen wernude ɓe ko tooli maɓɓe. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Maketeɓe Mody Koli. Ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna, kaka City FM nodduɗon. Awa, min ko hannde Allah waɗi mi hawrondiri e moɗon. Naam. Kono mi weltanike Allah, miɗo weltani on. Inchallah, yo Allah weltano en. Sabu na ɗum ɗo no waawi heɓude noppi on tigi tawa no foti. On jaaraama fota, mi weltanike on Mody. Mi weltanike on few. Awa, ɗo men juutinde, mi weltanike Allah, mi weltanike on. Tigi tigi on, tigi tigi on mawɓe mon jonnuɓe on nde ɗo innde Ahmad ɓen ɓe faljaali. Awa, awa, awa. Yo Allah waɗu jikku mon on jikku Ahmada. Amin, amin. Iɗon geli ɗum ko nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amin, amin. Ɗon geli innde mon nden no ka Alqur'an. Awa, awa, awa. On weltanaama, on jarnaama fota, menen kadi mi weltanike on. Awa, on jaaraama, yo Allah hokku baraaji. Amin, amin. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Jente émission on, inchallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna ka radio City FM dey. Radio on no walliti en, enen kadi wallen ɓe. Publicité ji ɗin adden. Kala ko annduɗen radio nafay en, haray wakkile adden ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Ko homɓe wonɓe honto, ko tooli moɗon? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, ko Ibrahima Balde no noddan Pikiɗo. Naam, ko tooli moɗon, yo Allah waɗu jikkuuji men ɗin jikku Annabi Ibrahim. Allahumma amin ya Rabbi. Naam, ko tooli moɗon, Cheikh. Yo Allah hokku on baraaji ɗin. Amin, amin, amin. Ko lanndal gootal mari ɗo, si ko wona julɗo e keefeero ko mi jombi tan o. So tawi ko julɗo on no jomba keefeero o, hara o sellaali. So sellata ka julɗo jomba keefeero. Ko chrétien jo, naam. Ka chrétien jo on hiɗen newnana jombugol mo, kono non karamokooɓe men ɓen no rentini moodi ɓayru julɓe ɓen lannaali tawo. Ha, wakkilagol jomba julɓe ɓen no ɓuri moƴƴude. Naam, naam. No ɓuri moƴƴude dey. Awa. Ɗa non no newna, no dagina kadi si tawi waɗiraama no haaniri non. Naam, naam. Kono moodi, moodi ɗe mari julɓe jombeteeɓe. Hannde no, naam. No mi yiiri muraadu ɗum no. Naam. Jombum, o jaɓaali juulde ɓe halli ɗum ɗon ɓe foti. O jaɓaali honɗum? O jaɓaali jokkude diina l'islam on. Ɓe halli ɓe foti mo kala e jokku diina mum on. E ɓiɓɓe ɓen ɗon wona, ɓe wona ɓe arta ɓen mum siifa ɓen maɓɓe kan quoi. Ɓay non ɗon anndi sonnaaɓe goo no waawi murtinde moodi mum. Si moodibbo on non murtinoyaama jokki diina makko kan. Haray hulɓinike dey. Haray hulɓinike kam. Ko wattangol yila moƴƴa. Ɓayri ɗon anndi giggol, woɓɓe goo si giggol ngol hikkike yeeso. Ha, woɓɓe no waawi hawkude diina sabu giggol dey. So tawi non on fof ko on diina woota, nafoore nden haray no ɓurti moƴƴude. Haray wattane yila. On jaaraama, albarka Cheikh Ibrahim. Awa, wa aleykum salam wa rahmatullah. Ndaare so silmay, so jaɓi silmude ko ɗum ɓuri moƴƴude. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon fii en ñiiɓu e kaa ɗo diina, fii en wallindir no faamiren diina kan, e no jokkiren diina kan, e no gollitiren diina kan. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon e oɗo radio meɗen City FM. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, oɗo radio ko radio mo tawi pellet himo nafude en ka diina moƴƴa. Enen kadi noon publicité ji men ɗin waawen addude oɗo radio. Haray naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko tooli moɗon, ko homɓe, wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon, yo Allah waɗu jikkuji mon ɗin jikku nene Aisha. Inchallah, ko tooli moɗon. Naam. Amin, amin, amin. On jaaraama, on jaaraama. On, no woniri? Yewti goonga. Pellet, khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pellet. Pellet. Ha? Ko non woniri, jaajan Aysa, on tigi non anndita. Jaajan Aysa, on tigi non anndita. So immanike sullagol ngol, moodi o naafa seeɗa si o sullo, ma so o sullike o naafa seeɗa si subaka juule. Hara na yo immano tun, yo immano tun teege on o ronka immanaade iman on. Voilà, ɓay wano tango no feƴƴuno ɗo, hari wangal ndiyam ɗuuɗa ha, hari wano min en tigi menen mi hari ɓe nganndaa e makko 5 heures jooga, 3 heures jooga. Pellet. Ɓay woni a tawi hannde kadi ɗum ɗo waɗa, hannde kadi fof kadi wowti ɗum ɗon kadi woɓɓe mo 3 heures jooga. 5 heures, ay, wonki kin ko a elto. Anndi wonki, wonki koye elten. A waɗay ɗum, wonki kin a foolay. Anndi wonki no wayi wa boobo muynoowo. Voilà. So tawi tun o ay, on no, o tuttinaaka endu ndun, o muynaya o njanɗa. Awa, ko non. Kono si eltaama. Allah ittan en nde nawnaare. Amin, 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 amin. Amin, jaajan Aysa, on weltanaama. On waɗi ko nene Aysa waɗayno. Waajagol yimɓe ɓen janna ɓe. On waɗi ko nene Aysa waɗayno. Jaaraama, albarka, hiɗo weltana. Awa, inchallah, inchallah. Inchallah. Inchallah, inchallah. Ko yettude Allah. On jaaraama. Ha, naam, pellet. E, hannde nganto alaa. Ah, ko non woniri, jaaja. On jaaraama. Oɗo service mo men jogii, meɗen jogii defte ɓuri 90 firaaɗe e Pulaar. On anndi ɗon nganto alaa ka? Yo. Eyi, ko non woni, ko non woniri, ko ɓen ɓe centre Madame Bari woni e yewtude on ɗo ni. Ko tooli moɗon, on anndi ko mi wonɗon e yewtude e mun ni. On jaaraama, mi weltanike on onon kadi. Inchallah, on weltanaama. Ko non woniri, ko premier étage numéro 9. On On jarama albarka, hande service o no ɓurtude gollude. Haray meɗen mari programme ji ko tawata hara mo kala duɗal ngal moƴƴinanta mo ka téléphone makko hara o janngay. Ka o woni wo e nder aduna on, haray ko tooli moɗon fi en wallindirno janngiren, ko tooli moɗon fi en wallito Radio City FM o. Inchallah, mi hewti Oustaz Allah jaɓi. On jarama albarka, albarka, albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en toriki Allahu subhanahu wa ta'ala on. Ndu ɗo suumayeeru ndu wonɗen, yo Allahu on jaɓan en, yo Allahu on malnu en, o hisina. Haray kadi musidɓe ɓen ka laawol kisal no weltana, hiɓe jarna, hiɓe windani en ga bindi labaɗi, hollugol wondema kamɓe kadi hiɓe welti, hiɓe weltani kadi honno koto Isaga Bangura. Hiɓe kipani en machine ji ɗin, makuji ɗin no hewtirde on no moƴƴiri. Haray journaliste ɓe ɓen ga fof no weltana, hooreɓe radio ɓen kadi no weltana. Haray hiɗen wi'a ko saɗi jama on ko tooli maɓɓe e wallitagol oɗo radio. Haray woɓɓe seenike hiɗen wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon hiɗon e jam ɓe ngure meɗen? Alhamdulillah, toujours ko min Adama Kindiya. Naam, ko tooli moɗon. Mi inni woɓɓe innanno wooti mawɓe am ɓe feƴƴini on tigi no, mawɓe goɗɗo feƴƴini on tigi no duwa juulude darɗe ɗiɗi. Anni yo juula darɗe ɗiɗi, anni yo nelda ɓe. Nelda ɓe baraji ɗi. Honno ɗum ɗon woni? Par ce que ɗum ɗon en ɓeyday tefude ɗum ɗon moƴƴa. Kono si ko Alqur'ana on jannguɗon, nelduɗon ɓe baraji ɗin ɗon, karamokoɓe men ɓen no maaki, fii mum ɗum haray hino moƴƴi. Hi, haray amma ka julde ɗa, ma ka dewe ɗen, o anndi haray no serti programme ji mum ɗin ɓayna on mawduɗon ƴettuɗen ɗo. Haray no tawa kadi e ko waɗanton mawɓe mon ɓen ittangol ɓe sadakaji. Ɗum kadi no nafa moƴƴa. Ha, e hunnugol aadiji maɓɓe ɗum nin, e yahugol kadi ka ɓe hiwroytono ɓen, hiwroyoɗon ɓen kadi. Jokkoɗon enɗan ɗam ɓe jokkino ɗan. Ɗum ɗon fof no moƴƴi. So on wattani yila si hiɓe welduno e woɓɓe hiɓe waɗanayno ɓen. Onon kadi si on woɗaaki ɓen, on waɗaniɓe, ɓe weltoto, ɓe weltano mawɓe mon ɓen. Ko ɗum waɗi si en wattani yila en duwaaka weltindaade ka meɗen. Si en wattani yila woɓɓe ka men ton, si en waɗaniɓe, ɓe weltanto en, ɓe du'ano en, ɓe du'ano kadi mawɓe men ɓen. Haray on jarama fota, men weltanike on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltano on. Awa, joni ko mi faala ɓeyde ɗon, si tawi ittaali. Maake meɗen weltani on, wano Kindiya ton noddon men haa ga, meɗen weltani on dey. Awa, joni haray ko yon ɓeydan en du'aji ɗin. Naam. Du'ano ɗon ɓeyngureji ɗin fof. Inchallah. Haray meɗen tori on du'a nani. O weltanama, on jarnama fota, yo Allahu on malnu en, o hisina, o okkora en kala ko nafata en aduna e lahira. Allahumma amin. O danda en kala ko lorrata en aduna e lahira. Amin, amin, amin. Si ɗum heɓike, haray buy heɓike. Awa, awa. On jarama fota, albarka, meɗen weltani on. Awa. Haray hiɗo weltana, hiɗon jarna Kindiya ton, saaki ton kadi fi Radio City FM on ton. Awa, awa. Ɓay ɗon jentade, ƴeetoɗon kadi yimɓe ɓe yo ɓe jento Radio City FM on. Awa, awa. Inchallah, inchallah. Aha, ko ɗum watton hajja. Kono woɓɓe ɓe ngala e noddude, ko onon tumme woni e nande no nodda Kindiya ton. Ii, yiyeteɓe kamɓe kadi yo ɓe noddu. Awa, ɓe nodda, inchallah. Inchallah, inchallah. On weltanama, on jarnama fota, albarka. Awa. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray o weltanama, on jarnama, on tolnama. Haray woɓɓe kadi seenike hiɗe wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. On jarama de, nala ton hiɗon e jam? Naam, ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon ɓeyde ma ko moƴƴa. Naam, ko tooli moɗon. Haray koto Sulaymana seenino kono ɓe sentike. Hiɗen tori kadi yo ɓe seenito kadi ko tooli maɓɓe. Ko Radio City FM e ɗengal oɗo musidɗo moɗon Mouhammad Julde Diallo jibinande Bañal Labe, andiraɗo on Bañal Technology Service e lawol kisal. Haray ko tooli moɗon e oɗo radio, ko tooli moɗon e wallitagol oɗo radio. Haray publicité ji ɗin ka radio no mari nafoore moƴƴa. Haray wallitoɗen radio on telemma ko radio nafata kon, ko tooli ɓe seeniɓe ɗo kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Ko homɓe wonɓe honto? Mo Suleyman, wonɓe Wandra. Ko tooli moɗon koto Suleyman? Alhamdulillah, meɗen e jam. Make, make. Make kaka radio nodduɗon. Ɗuɗuɓe no jenti on fewndo ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray wonɓe noddude ɓen dey yo ɓe andu, si ɓe noddiɗo haray wana min tun jentiɓe, haray ɓe ka lawol kisal kadi no jentiɓe inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillahi, meɗen e jam. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Allah jiɗɗa, bari wonɓe Kankulima. Meɗen jenti on, hiɗon jenta kadi e nder aduna Allah on ka ɗuuɗi. Naam, naam. Ala toon. Alhamdulillah, haray ko tooli moɗon. Ah, meɗen weltani on, meɗen weltani Allah e Nulaaɗo on. Amin, amin, amin. Yo Allah jaɓan en, yo Allah weltano en. Ala wiɗen halfodiri kadi fi Allah e Nulaaɗo. On jarama fota, on weltanama Kakuluma ton, ton kaka men. Ah, meɗen ga, meɗen yetti Allah muy, meɗen tori on du'a. Inchallah, yo Allah jaabinan en du'a uji moƴƴi ɗin, o malna en, o hisina. Allahumma amin. O moƴƴinana en fiyakuji men ɗin. Yo Allah o ittan en nde nawnare yo. Amin, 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 amin. Torike Allah teddungal wongal ngal lajine ɗo manngal ngal yo Allah jonnu en. Amin, amin. Yo Allah moƴƴinan en, o malna, o hisina. Allahumma amin. Si malal heɓike, kisal heɓike, haray buy heɓike. Ah, naam. Ah, mi hewtay kadi ka santir mon ɗon, menen kadi meɗen ha ton gine e piiji buy ɗon. Ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Wa, wa, wa. Ko tooli moɗon kadi ka radio City FM. Wa, wa, wa. Miɗo heɗo ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. On weltanama, on jarnama. Hollon patron ɓe ɓen yo ɓe addu publicité ji maɓɓe ɗin ga, ɗum no walla goy. Inchallah. No wallito moƴƴa, kono woɓɓe no wedditi e mum. On jarama fota, hiɗo weltana. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on weltana en, o malna en, o hisina. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon neɓata hewta ka wonɗon e waynodirde, inchallah. Haray leerji ɗin mutike, inchallah. Haray min weltanike on elage ko tooli moɗon nani. Haray dey hewti ka fayda ka waynodirten ɗon. Haray nde tawde ko yen andu pellet, haray radio on ko leer, kono tanji ɗin no yaaji. Haray wano min inde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗo on Bañal Technology Service. Ɗo wawi noddude ɗiɗo numéro ji fi en humpodir, 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Haray ko tooli moɗon ɗiɗo numéro ji, hiɗi ka WhatsApp, hiɗi ka Imo, hiɗi ka Telegram, hiɗi ka Messenger, hiɗi ka réseaux sociaux. Hiɗo weltana, hiɗo jarna woɓɓe senike, hiɗo wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Haray ɓeɗo senino kono ɓe sentike. Haray kadi enen kadi hewti tawata leer men on ko ɗo woni hattude. Haray ɗe wiya ko tooli, ko tooli, ko tooli, ko haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗo weltana ɓe hoɗi. Haray non hiɓe torani en du'a, hiɓe tori cellal. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah on sellimɓe e jam, waɗana ɓe nawnare maɓɓe nde yafanede zunub, o malna ɓe, o hisina ɓe, o okkora ɓe ko nafata ɓe aduna e lahira, o danda ɓe ko lorrata ɓe aduna e lahira, o waɗana en en fow, woɓɓe senike kadi hiɗe wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto ma ke heña leer on woɗɗike? Ko min Mouhamadou Malaɗo Diallo. Naam, ko tooli moɗon, ko tooli moɗon, yo Allah waɗan en fow malal. Haray ko fii ka jande ɗa ko ɗon min humpa. Gasi. Ɗon mi faala min kadi no mi tawtira ɗon. Ko ɗi numéro ji jonnaɗi ɗo noddoy ton, wallindire, nani? Awa, o wawa lam fillitanade ni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko ɓe ɗo woni ko wonɗen e fermirde porte e fenêtre, haray tigi tigi on, o weltanama, on jarnama fota, haray ko tooli moɗon, haray tigi tigi on dey, ko en andu subhanahu wa ta'ala, haray hiɗen torimo yo malnu en, yo hisin en, yo famin en ko wonɗen e jangude kon, yo arsike en gollitirgol, yo okkor en kala ko nafata en aduna e lahira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e lahira. Haray woɓɓe goo senike, haray tigi tigi on ñeñinen ɗo ɓe ɗo kadi inchallah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. A waray ɓeɗo ɓe sentike, haray ko ɗo wonɗen e waynade. Yo Allahu o malnu e hisin en. Nde ɗo nawnare coronavirus, yo Allah on ittan en nde e aduna Allah on fow. Yo o selli nawnuɓe ɓen fow. Yo yaafo julɓe feƴƴinɓe ɓen fow. Yo o dandu ɓe nangali ɓen few. Allah dandu nangude ɓe. Yo hattiniran nde enen nde, nde ɗo ni. Yo hattir ni. Yo taw hara en torike Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓay ko kanko wawi jogi. O nde ɗo nawnare mo nde sakkiti nangude on hande. Yo hattu ɗo wata nangitu hay e goto ya Allah. Wata nangitu hay e goto ya Allah. Yo hattu ɗo. Yo jama on hisu. Yo jama on malu. Yo jama on sellu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.